Derɗiraaɓe assalamu alaikum, on nangoyi wokkere fulfulde kode radio international abuja lamorde leydi nigeria. Taskaramji amin ɗi jamdi jowetati wakkatire abuja lamorde leydi nigeria, jamdi joweɗiɗi wakkatire dakar senegal. Inde an Ibrahim Romodake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare nde. Der taskaramji ɗimin taskiti waddanki on jemmare nde e wodi taskaram wazu jumɓare, nonnon bo e wodi taskaram kawtal koppi hakkunde kode radio international abuja e radio france RFI fulfulde, amma hidde ko ɗon sei moƴƴitinon jonde gam nanki no duniyaru nyalleri, hawtande Modibbo Umar Aliyu. Aran ndako e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu warti Abuja ɓawo siwtare julde be gilla ha lesdi Afrika fombinari. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan ɓiɓɓe lesdi Niger njowoɓe lesdi Benin nangino njofama. Nder kubaruji duniya luttuɗi bo on nanan ardiɗo lesdi Israila Mr. Benjamin Netanyahu feli lesdi America be dasitiggo kosɗe hedi wallitiggo Israila man be balmi. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ɓawo timmingo siwtare julde ha Lagos, hawtade be yalirgo ha hunnuki ardiɗo lesdi Afrika fombinari, ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu warti Abuja ha ma hande jumɓare ɗo o jumɓi ha julurde jumɓare maunde bo arandere ha berniwol Abuja wato Shagari Mosque. Ko ngam bo ɗum nyiɓi julurde ɓurdunde yottugo haaje ha fattude Central Area ha berniwol Abuja man, ɗum ɗo jumɓa ha Shagari Mosque. Nonnon bo julurde man ɗo mari jangirde Islamiya totunde. Jumɓuki Tinubu ha mare hande bana fintingo ko sali on, yi'ugo ardinoɓe lesdi Nigeria saliɓe ha mare jumɓannu. Gomnati diwal Kano andini dow pusan sare laamu dondonu nde Aminu Ado Bayero woni nder muɗum ha fattude Nasarawa nder berniwol Kano man. Iga ko gomnati diwal Kano andini ɗofuki Aminu Ado Bayero dow korowal laamu hawtade be lortingo Sanusi Lamiɗo Sanusi dow korowal man. Aminu Ado Bayero hoti ɗo joɗi ha sare laamu wonde ha fattude Nasarawa nde yadake gomnati Kano nastini Sanusi Lamiɗo Sanusi nder sare laamu maunde. Amma kadi ɓawo heɓugo nasarako Aminu Bayero ha hitordu Kenya dow gomnati Kano, sei gomnati Kano man umri komishinajo police diwal Kano dow wurtina Aminu Ado Bayero iga sare laamu nde o woni nder muɗum ha fattude Nasarawa man ngam gomnati mo'itinande jotta. To wawɓe baldol mbi to nyibi kaɓi gene torrata, sei mbi'en Allah waddu de'ende. Wukkuru sukaɓe mbari neɗɗo mo ɓe ewnata Yunusa dalila tumuki mo be wonnugo inde annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Lamaru man fe'i on ha wuro Nasaru wongo ha hukuma pamara Ningi nder diwal Bauchi ha lesdi Nigeria. Sukaɓe man turti dow Yunusa hesi Kenya alarba yake o jokkiranno be goɗɗo feere banantano jayndiyankewol Daily Trust andini. Mo fe'andu ndun laati dow gite muɗum andini iga aran police en tetini Yunusa iga juuɗe sukaɓe man ha ɓe njari mo ha ofis maɓɓe ha wuro Nasaru man, amma daga ɓawo sukaɓe man tokki mo ha ton faɗɗi mo mbari. Iga ɗon on bo ɓe koosi gaware maako ha ofis polisiyel Nasaru man, ɓe njari gaware man be ko'e maɓɓe ha ofis polis maundu wondu ha lamorde hukuma pamara Ningi man wato ha wuro Ningi. Ɓe mballinani polis en. Hukuma polis diwal Bauchi tabitini fe'andu man.
ɓiɓɓe lesdi Niger njowo huwoɓe ha kompaniwa lesdi China wato Wapco ɓe lesdi Benin nangino keɓi hotugo lesdi maɓɓe ndi Niger. Lesdi Benin tumi ɓiɓɓe lesdi Niger njowo man nder maɓɓe ha be na'ibijo kompaniwa Wapco be aybe nastugo lesdi Benin na be dungayere. Soinde famral futti hakkunde lesdi Benin be lesdi Niger ɓawo lesdi Niger maɓɓi kerol hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi. Lesdi Benin bo maɓɓi pipe malla bo tiyo ɗum lesdi Niger yerɓirta nebbam petur muɗum yago luɓe duniya hedi fomonde teku wonde ha Semekoji ha lesdi Benin man. Ardiɓe lesɗe duniya be dente ko larani wakkere njamu hawtade be kompaniji gaɗoji leɗɗe moɗeteɗe. Gaɗuɓe hawrinde ha Paris lesdi Faransa ngurtini taskara ka nyamata cede Amerika $1 biliyon ngam wallitigo lesɗe Afrika hedi waɗugo baate faddago nyawuji wato vaccine ha nder lesɗe Afrika man. Musta Macron jaɓɓuɗo hoɓɓe wi taskara man laati kimminika hedi heɓango lesɗe Afrika baate faddoje nyawuji. Jotta ni baate vaccine ɗe lesɗe Afrika kutinirta fuu ɗon gadde iga lesɗe yaasi on. Ɓurna cede $1 biliyon man fuu wurtan iga lesɗe Europa be wallinde iga lesdi Amerika, Canada, Japan be dental Bill and Melinda Gates. Ardiɗo lesdi Burkina Faso Captain Ibrahim Traore andini dow wala soinde famral hakkunde ardungal soje en lesdi ndin. Ibrahim Traore andini non yake o waɗananno ummatore lesdi ndin jawabu ha sare television gomnati lesdi ndin. Kubaruji hedi ɗate matotiral jamanu on andini dow hoore ardungal soje en lesdi ndin ɗo sendidiri ɓaawo saggarle en jaari kippol ha dow bariki soje en gonɗum ha wuro Mansila wongo ha ɗakki kerol lesdi Burkina Faso man be lesdi Niger. Kippol bo ngol mbari soje en lesdi Burkina Faso ko ɓurata 100. Nonnon bo o fewni kubaruwol bi'angol ɗum fiɗi roka ha dow sare sakol kubaruji gomnati wonde ha Wagadugu lamorde lesdi ndin. Lesdi Amerika lati kongol ardiɗo lesdi Isra'ila ha o andini dow lesdi Amerika sali yerɓango Isra'ila man balmi ngam hutinirgo ha konu Gaza. Netanyahu wi sakatarejo hakkilanki yaasi lesdi Amerika Musta Anthony Blinken tabbitanimo dow Amerika ittan kala kwagol ngol faddi waddango Isra'ila man balmi dow wakkati, amma kadi haala kan laati mere. Sai ni bolwo etana hukuma hakkilanki yaasi lesdi Amerika wato Pentagon Musta Matthew Miller wi goɗɗi nder balmiɗi Amerika man annini yerɓango Isra'ila on Amerika man ɗo larta yaake man. O ɓesdi wi'ugo ɓe famanay Netanyahu ngam balmiji goɗɗi fuu ɓe ɗon gerɓana lesdi Isra'ila sona goɗɗi ɗi ɓe falti man. Hukuma soje lesdi Korea fombinari andini dow soje en lesdi ndin fiɗi bundugaji ha Asama ngam foɗugo noppi soje en lesdi Korea woyla. Ɓe ƴaɓɓiti kerol hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi Kenya Alhamisa ɗo. Ƴaɓɓitiggo kerol Kenya man on laati nde tati ko soje en lesdi Korea woyla man waɗata non ha nder lewru ɗo. Ardiɓe soje en Korea fombina man wi ɓaawo fiɗugo bundugaji ha hendu man, soje en Korea woyla man lorti nder lesdi maɓɓe be jawal. Hunde bo nde lesdi ndin hositiri ɓe ngaɗi dow boofol on. Andinore man ɓesdi wi'ugo iga nder lewru April hikka. Korea fombina man hiriti lesdi Korea woyla ɗo waaga soje en muɗum ha dow kerol hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi hawtade be irugo fecceteɗum ngam sattingo rento wakkere maɓɓe. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Modibbo Umar Aliyu a yettama e habaruji duniyaru. To toni on woytu on ɗo wondi e kode rediyo e TV
international abuja. On mbawai raruki habaruji amin ha dow youtube amin ko de tv. Gam no hoy min ɗo nodda heɗitoɓe mi sai tokka channel youtube amin ko de tv ɓe gaɗanamin subscribe gam heɓuki bidiyoji amin e habaruji kala nde min ɓiliɗi fu. Joninna on mo'itina jonde gam nanki jantore maunde hawtande radio France international. Keɗite jam. ko ɗum aadi mawɗo wonande yiɗɓe bindi e defte windiyankoɓe ɗuɗuɓe gimmori ko e nder leyɗe kewɗe ngam uddide o ñalawma ɗo e Dakar. E nde hitande titone nde ko deftere ko moftirdi neesu ko ɗi kongi Abdoulaye Fodé Dione gardiɗo ngol kolol udditiri e yeeso dental ngal. nde hitande titode kolol ngol ko defteri ko moftirdi neesu men toɓɓere joljole mawdi duñoji en e miccade darde fayo dendi nde deftere jogui kisnugol e eggilgol gande dendinaɗi deftere ko ngalu ngu nafoore mum hiisotako guila e yoltaji ɓennuɗi cosgol neɗɗanki ko denowo darti men keptinirɗi men e ɓuuri men ko e deftere dartotoɗen e nder joljole ɗe mbawaten yiitude wiwanuji goɗɗi pini goɗɗi gam yaccindi wiwano men. ɗum wonani weltare windiyankoɓe ɗuɗuɓe wonɓe e diwal ngal tawi ko arɓe tawtorede. Fatoumata Keita windiyankejo imori koto leydi Mali. C'est une journée de belle rencontre. Ko ɗum ñalawma baɗɗo kawre belɗe sabu coƴe ɗe ne jogii kan mbawka hande addi min e ngol kolol ko hawridinde ɓerɗe ɗe e ittude sikkeji so ɓesguji ɗi kawriti tan gannodiral waɗan gañantumago iwa ɓe ngawa yidde hakkunde maɓɓe ngam ɓeydude koddigal men neɗɗagal e nder windere hande ko ɗum sohla. Aujourd'hui dans ce monde so tawi woodi winoɓe bindi e defte wona e nder Afrique fuɗɗi Seydi Sow no yeddi kan haala. aɗa andi adan ene wiyanno wonde deftere enen ganda deftere ko mbiyete ko fof de l'oralité ɗum ɗon wona haala gonga saabu ko bindugol ko ɗo iwi e nder Afrique hato mawnude to tubakoɓe to en gandi hankkadi aadaji meɗen cifti meɗen e tindi meɗen majjata hankkadi. Beele gargol hakkille tafade woni intelligence artificielle e francire ala ko jogori battinde to banggue defte e windoɓe. Fatoumata Keita andini wonde ɗaminare no hani jogede. nous avons le devoir d'être eɗen kaani jogade jorto moƴƴo faade e men faade e aroyoɓe janggo karalle kese min hande nangirmi ɗum ko hunde wawde wallude men e golle men kono ɗum meɗata lomtade neɗɗo e fewnugol tafgol wurtingol hunde ɗum hakkille tafade wawa wadde ɗum ko ɗum saabi miɗo jogui jorto e hakkilantagal neɗɗo ngam wawde rondade o aduna saabu ko woni e aduna o foof ko neɗɗo o fewni. Intelligence artificielle en fait partie. Khady Diouf suko debbo janggowo e biyol makko o heeɓi famamuya mawɗo caggal o ñalawma. J'ai retenu quelque hande mi faami wonde deftere no waɗi fayida e nder renndo ngo kadi ina wallita amen minen janggoɓe ɓe ko fati e téléphone aji hen sahaji miɗen kutoro ɗum gam janggude yoga e defte saabu hen sahaji e nder suudu janguirɗo ɓe ngalaɗe defte no mbawi ittude téléphone aji mumen ɓe keeɓa defte e dow internet. dans nos écrits. ngal kawrital ko ɗum fartange mawɗo faade e windiyankoɓe ngam yiidude. Moussa Oumar Bari, Dakar, RFI. minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. To madalla ɗo min jaɓɓitoto heɗitoɓe min ha dow hello amin go Facebook inanta TikTok. On mbawai heɗitaki taskaramji amin ha channel YouTube amin ko de TV inanta channel Telegram amin www.t.me/kode radio. Joninna sai mo itinen jonde gamma heɗitaki taskaram wazu dina hawtande imodibbo Abubakar Hamma Adama Jada heɗite jam. assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh sakiraɓe bandiraɓe en lartile polmen ɗiɗaɓol deeɗay ha waso meɗen jumɓare en mbino hande ɗum ñande jumɓare jewetati lewru zul hijja hitande ujunere temerre nayyi capanɗe nayyi joyi hiranaɓe joom sa sallam sappo e nayyi lewru jeeɗiɗaɓro hitande ujune ɗiɗi e
24 ɗum masihiya to en ɗon no wolwa ko handi julɗo Allah waɗa ha nomba 9 ko handi ɓi adama waɗa ha nder lewru zulhijja ɗo to en mbino dede kala torra ko yiha do lawol fo o itta to annafaqatu ala zawjati wal iyali wato sakkana te iyalu ma roɓe ma be ɓikkoy a holtina ɓe limse kese a waɗina ɓe wato ɗankwali kesum himar kesum wato paɗe kesum wato kuje yeri noppi be oli kala kuje panorɗen pat ɗeɗe fodde bawɗe maɗa a waɗina ɓe kesum ɓe paɗa holtina ɓe to baraji Allah vindante a moƴƴana ɓe hokka ɓe ceede lalle ɓe takka ceede morɗi ko a andi none zinato fuu ewa faman yunashsha'u fil hilyati to kala ko a andi hunde pawnor pat a waɗana ɓe fesenana ɓe ñamdu waɗa chefeneji ha wato ko nandi be majum to pat ɗum ɗon nder kuuɗe to ɓi adama waɗi ɗum Allah vindantamo baraji kada o hawayjil ihwani wato derraɓe ma huɓana ɓe hajeji maɓɓe ego goɗɗo feere ɗon caniji ɗo saɗani ɗum to a huɓana mo haaje mako kala nde a seni derɗirawo pat jomirawo senete wallahu fi awni l abdi madama al abdu fi awni akhihi ko nde Allah wallan derɗe julɗo ko nde julɗo walli derɗum ko ɓi adama saɗaninomo a wari a huwanimo to sai Allah moƴƴanama kafful aza anil muslimina a acca toñande ta toña kala julɗo pat o ka en bolino ɗum en lora bo en hokka ɗum dede nomba en ɓeddi sembiringo ɗum kala hunde nde andi a toña julɗo fuu to a dayande musamman ha nder lewru ɗo addu'a lil ihwani be zahari ghaibin non bo sakiraɓe ma julɓe a ɗuɗɗinana ɓe do'a musamman ma to ɓe wala ɗon ngam de a waɗani julɗo do'a pat amma heɓan baraji jotta goɗɗo wala habaru o a jooɗi a toranimo Allah to wato a do'a mai ka jabaka ane ma nabi sallam to julɗo wala ɗon a jooɗi a toranimo ngam Allah jaabi a yiɗo goo ɗiɗaɓum bo kala ko a toranimo pat Allah se wiya malaikaji ɗo dari dow ma so wiya amin walaka be misil bako a torani sakirawo maɗa ɗo na o ɗon na o wato haaji goɗɗum ngam Allah toranimo hayruɗo to Allah jaabu je mako to Allah jaabi hokkimo an ma bamay ɓe hokkatama sei ɗum jawabu tilim ɗum ha pattule ɗiɗi fuu an ma haaje ma huɓan hanko ma haaje mako huɓan hanko bo Allah moƴƴanmo nda baraji nda haaje huuɓi nda a seni julɗo a seni sakirawo to kanjum woni ɓe yiɗi a waɗana sakirawo ma do'a to heɓake ka ta yeccumo ma a yeccaymo a waɗanamo do'a sosai si a tawa ɗum seni ɗum voɗi haaje huuɓi to heɓake to a yi nanon bo a ɓeddan suhba be waɗata probléme riya bo a yeccamo wayne mi waɗanima kaza ngam Allah hakkunde ma be mako ngam hujja ɗume annabi sallam wi to a yiɗi julɗo a wiya mo a yiɗimo to a yiɗi sakirawo ma julɗo a wiya a yiɗimo ngam Allah a yeccamo to nonnon ɗo bo to a waɗi a yecci mo ɗo bo deɗey ɓeddi woɗugo to kanjum woni ta en goyta sakiraɓe mum dem musamman jemma sulusullahi l akhir a ƴummi jamdi tati ma jamdi 4 kafin julgo subaɗo a naafa qiyamul layli ma a timmina shafa be witiri ma a waɗa istinfar ma a waɗa salatu do nabi a waɗa daf'uji ma a waɗa do'aji ma fuu sai kadi wato a lowa sakirawo ma ɗo bo wayne kaza ɗo nda haaje makko kaza Allah huɓu wayne kaza ɗo Allah hokkumo kaza moƴƴan mo kaza waɗan mo kaza to kala ko a torani sakirawo ma o wala ha babal mai pat to Allah jabanan mo an bo Allah hokkete ba majum to kañum waɗi ɓe yiɗi en ɗuɗɗina do'ango sakiraɓe meɗen adawul amanati li ahliha kala hunde bo pat a hokkita ɗum deidei a wallina ɗum ha babal muɗum amana goɗɗo hama hokkita ɗum kaza hunde goɗɗo muƴari a hokkita ɗum ko a andi pat amanaji ɗo a timmina ɗum ɗi fu majum ta luttira be dongal goɗɗo ha dow ma alwufa'u bil ahdi to wodi alkawal on gaɗi be goɗɗo a hebbininamo alkawal mako ta yeebu ta wato deidei ferɗo ha majum ngam hebbingo alkawal ɗon deidei Allah wolwi haala majum sosai ha alqur'ani wa afu bil ahdi innal ahda kana mas'ula hebbini alkawal ngam Allah ƴamte on haala alkawe to en kebbina alkawe ko en alkidir be yimɓe fuu musamman ha lewru ɗo arifku bir ra'iya an ardiɗo bo a hoyna ɓe woni les maɗa an wato mallumjo a hoynana fukaraɓe maɗa an ardiɗo ha babal huwoɓe les maɗa a enɗa ɓe yewwa an ardiɗo leddi enɗa wonɓe les maɗa mana kala ardiɗo fuu enɗa ɓe woni les mako barka lewru ɗo
nden silatu asdiqail walidayni nden bo sobiraɓe ɓe saaro en ɗo bappiraɓe sobiraɓe baba ko yapendo en derɗa sobiraɓe dada tokka sompugo ɓe ɗon wato jogani ɓe alkawal ngal ngol woni hakkunde saaro en go ni on woni yake majum na hamɓe tan albirru bil khali wal khalati wal ammi wal ammati ɓeɗo ɗo ma ɓe woytatake yapendo en e kawu en goggo en e wappay ɓe derɗa e maroɓe worɓe hamɓe ma ha nder lewru ɗo a wonanan ɓe mana a yillan ɓe fiyanan ɓe wato téléphone on kofnira waɗanan ɓe barka be julde to wodi moƴƴere ko Allah hoynanima a waɗanan ɓe a moƴƴanan ɓe boɗɗum wato hamɓe fuu a woytataɓe to ni on woni yake majum to nden kasbul halali ha lewru ɗo ɓi adama fila tefa halal Allah yiɗi wato filowo tefa halal en tawi hadisol annabi jogi alkasibu habibur rahmani ko moye ɗo dari fila tefa hoore mum halal ko soddira hoore mon asiri Allah yiɗi mo annabijo Allah yiɗi mo nden bo ha lewru o ɗum barkiɗay to kanjum waɗi en ɗuɗɗina wato tefre kala no en tefirta halal fuu to ni on woni yake majum kanjum woni ba modiɓe wiyata en daro en gaɗo himma sosai ngam ko moye ɗo mari hajeji ɗo mari laroji ɗume on lekki laroji be hajeji ɗo en tora Allah en fila en faggita halal to be mai en suddirta hoore men asiri en gaɗa laroji en ɓillatake sakko en buke sakko wato en tora goɗɗo sakko waɗana en goɗɗum ngam majum en ɗon mari jemen be kasbil halali en ɗo tora Allah ɗum yaha yeeso se ɗum yahi yeeso idhalu sururi wal fi qulubil muslimina nasdugo seyo ha nder ɓerɗe julɓe kala hunde ɗo nde a andi a waɗan a sena julɓe fuu to a waɗa a sena ɓe a andi ko a waɗata a sena julɓe a andi ko a watta a suna ɓe a mettina ɓe ɓernde a daya ko toñata julɓe suna ɓe pat a waɗa ko seynata ɓe a nasda seyo ha ɓernde maɓɓe ko moye seyni julɗo muminijo bandum Allah seynan mo duniyaru be lahira ha ñande dargal wakkati yimɓe ɗo suni ɗo yiya hunde vonni dilla yita jahannama an bo Allah wi ay a seyni julɓe an bo mi seynete ba seyni julɓe ha duniyaru a ittani ɓe wato suno be kowoni ɗo min bo mi seynete hande mi ittante hammo ɓe ngammu Allah yarama ha sare yerda Allah sare aljanna to kanjum noon giɓi adama laato noyi an a lowirta seyo ha ɓerɗe ɓiɓɓe adama en no a wallirta ɓe no a waɗanta ɓe to ni ɗo on woni deydey to ni on woni yake majum to enɗugo tampuɓe ewa hunde ɗo shafakatu biddu o fayi ɗowa enɗa julɓe Allah tampuɓe famɗa sembe en kala no a andi a enɗirta ɓe a walla ɓe pat waɗo istina'ul ma'rufi kala kuugal ngal a huwata laatata boɗɗum fuu huungal ɗuma wato ɗum nomba guda wato modiɓe hokki ɗum to addi lalatol alkhayri ko bo a wala sembe huugo kuugal amma aɗa wondi be ardiɗo ko jawmu jawdi ko modibbo a wawan a yeccamo nda kaza shawara boɗɗum huu ko a wala bawɗe huugo a yecci goɗɗo en gaɗo masalan mo ma ɗon wato cembiɗɗo oɗon mari hunde o anda no o hurata ɗum sa wiyamo to nda waɗan wayne kaza holtuno ɗum yatime en wayne kaza wallu ɗum wayne kaza moƴƴu ɗum wayne kaza hokku ɗum a hokka mo shawara to shawara a hokki mo ɗo amma heɓan baraji to addallu alal khayri ka fa'ilihi ko moye hande to goɗɗo hoy kugal khayru hanko ma Allah hokkan mo ɗum ta'limul awladi wal banati ulum ad-dini to jangina rewɓe ɓikkon men worɓe rewɓe ande diina ayi jangirde ɗo kanjum on manga Allah hokki en ɓikkon ɗuɗɗum ko en jettirta Allah be nema ɓikkoy ɗo en jangina ɓe en holla ɓe diina en wadna ɓe tarbiya islam boɗɗum aran ko en fuɗɗiranta ɓe qur'anu annabi sallallahu alaihi wasallam o wi hadis wal awwalu ma yu'allamu bihi tiflu min ilmi llahi tabaraka wa ta'ala al-qur'anul karim qur'anu en janginta ɓikkoy men en janga ɓe jottina ɓe dursa ngal be hoore ɓe dinga nafdugo ngal ɓe joga ngal ɗo on woni goo nden bo en jangina ɓe ande wato madrasa e madarisul islamiyya ɗo ewa islamiyaji ɗo mo jangina ɓe ɓe anda farillaji nagarɗam sunnaji nagarɗam giɗaɗi nagarɗam gañaɗi nagarɗam bonnoji nagarɗam joyɗo ha nagarɗam joyɗo ha senuye joyɗo ha tamamoye joyɗo ha ngiwo ɓe anda ibada no ɓe rewirta Allah pat to ɗo boɗɗum en holla ɓikkoye meɗen tataɓum bo en jangina ɓe wato ande zamanuru ande wato madarasa ɗo e ande boko e wato ha nder Nigeria woni yaramo primary school secondary school ha yahugo university ji to lesɗe francophone a woni a yara ɓinguel école a yara mo CAS a yara mo lycée a yara mo ha université o heɓa o janga waɗa andal to ɗo woni handi ko dede en gaɗa ɗi tati fat en
en lornan hakkilo qur'anu andal dina no rewra Allah ko ngal defte jawleji ko ngal mawɓe ko ngal ɓikkon madrasa yewwa to hawta be wato ande zamanuru may bo heɓa office ji mawɗi biroji mawɗi ɗo janga ande science and technology ɗo wallira be may dina islama to ɗo bo hakke saro en on ɓe jangina na han ɓikkoye ma tan to woodi ɓikkon yatime en ko ɓeya fu a wallan ha ton toni on woni yake majum التعاون بين المسلمين nden bo nomba 32 on wallindirgo hakkunde julɓe kala ko andi o nder fo wallindira hakkunde julɓe yewa namba ragare ha kañum woni 33 alwazu wal irshadu waza handita himɓe to enen ma dede wazu men jumɓare laati nder ɗon kuuɗe hayru kuuɗe diina en keɓi ha ɗum nasti hande sali minti sappo ha yaha leppol tataɓol ragarewol Allah warjoro modibbo be kayru sey taɓoɗon asewere warayde ngam nanki lefol tataɓon ngol modibbo o hon nde latti wakkatire amin ɗon lutti seɗɗa ha min surgana on modibbo meɗen sheɗɗa hiru Usman Bauchi gamma o waddana en yimre andal alhamdulillahi getten Allah laamiɗo gadden salatu jowendumo e ɓurnaɗo tagle rasulullahi Ahmadu men wuriɓe andal e tokkal amru laamiɗo yaalo en e sahabo ɓurɓe kowa dewal non ɓurɓe andal suɓaɓe yimɓe cubtaɗo non tokkoyiɓe ɗatal maɓɓe e mbo'inangal daga saayi maɓɓe ilaagidal e ɓurnaɗo ɗum yimre andal gemaymi leƴƴi fulɓe nane keɗitende faydoya nan ɗo pullo kokaɗo laamuji teddule risku jonde jamɗi fu kam sey woodi andal to nanon mayɗo ɓaaraɗo allahu lammini adam mama yimɓe fu kam andal ma fuɗɗiri nden latti o tokkaɗo nabi suleimanu non dawuda baba mu'um laamiɓe anduɓe jom en faamu kastaɗo faaleji men ɗiɗiɗi fuɗɗirde duniya ndu kagarere lahira sey andoyɗo na lamɗo to dole duniya jooɗe dole bo ko waɗi to dole lahira hoote dole andaɗo andeji diina ɗi kawti ande duniya fuu kawtaɗe kutinira ardiɗo tokkaɗo andeji diina ɗi kawti ande duniya fuu kawtaɗe kutinira ardiɗo tokkaɗo to bona gotal keɓoyɗa hakkilan jogangal a ardinema e maagal ko a kecaɗo to diina qur'anu sunna faamu salihi en ful Allah tokkumo tokka sunna ɓurnaɗo allahu woodi suɓaɓe awliya umu'um mo Allah andini ɓen ɗon fuu mo cubtaɗo modiɓɓe sunna ɓe laaɓal ɓerɗe andata ɓe tokkiɓe sunna e tokkigo nga cennaɗo ya Allah hokkuma en barkaji maɓɓe keɓen walladi yarmandiyam ngam gerto nder heeɗo wona duniya ɗum sayin e attefata warayire e sakan kuleji townaɗo sa jango seɗɗa ɗala ha université toɗa kaɓa keɓa digiris ngam laamoɗa lamɗo luggin e sayenti bo ɗum kuuɗe maɗa koya luggin e atke ɓoya laamaki nder koyɗo laamuji luumoji durngol ko demal sana'a kuuɗeji fuu bako nuuse bo ko gaddaɗo ardiɗo lesdi e dibte gomna dibte mu'um minista komishina ambasi leldaɗo antoni justas komanda ko senet ɓe giɗa to na a janguɗo andal bo a kastaɗo alkali lardi garankadi sifecto janar e protocol e regista sifitadiɗo professeur directo ko chairman akanta janar e inspecta e pamsek pullo kokaɗo ɓe ganniraka e bo ɗo gorko joom asali andal e bawal ɓe tokki ñapto ko ñaɗɗo a yima gorko danejo boɗɗo pullo usul amma mo jangayi komina mo kangaɗo a yima goɗɗo ɓalejo daɓɓo hallatagam amma to won digiri ham wonta cubtaɗo nda gorko ngarnuɗo bo wiccama ɓawo safu
ngam jande wonɗo wala latti o biccaɗo nda gorko kalluɗo ɗon laamiga jande mu'um e ardoyi feesora ko damo ngalaɗo ɓooyi fuu ɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi jemmare nde dow darnde sobiraɓe kuugal aham ɓallutuɓeyan gam waddanki on taskaramji ɗi hen mi ibrahim romodaki foɗuɗo laɓagal taskaramji ɗin mbiyaymi on baalen jam e kawtal hooreya arɗo sa yenti kuuɗe ko yahi piira bona acolel aya a dogga ɗani ko aɗon naɗo bolda e duniya fuu nda bo aɗon e wuro ka yifi allah e telefon allah kayniɗo ko bo a ndara gureji goɗɗuɗi a wuro